Banndiraaɓe, sehilaaɓe, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Weltaare waɗaama no feewi. So on njii ndee ɗoo jonnde tan, hoɗon nganndi luude siège uji no weeɓi, kono luude yimɓe ɓeeɓaani. Hoɗon mbiyee tan président men Ousmane Kane, yo Allah yottin faandaare haa wiyee kanko woni président Assemblée nationale, soit du 17 novembre 2024. Kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni, jolfo, seereer, joola, fof yo ɓe njaggo e parti RV Naataange, parce que kamɓe woni parti moƴƴo. Wasalaam. Ko adii fof, banndiraaɓe fof kadi calminaama, kala wonnooɓe ɗo calminaama, min mbeltaniima on no feewi. Eɗen nganndi ɗo ko Noto Guy Jama. Noto Guy Jama, ko woni heen, yimɓe kandi heen ko ndema. Ndema ko e liggey ɗoon adii. Ɗum noon, enen RV Naataange ngarɗen ko wallude liggotooɓe. Ngarɗen ko wallude liggotooɓe. Woni commerce, woni goɗɗum. Ndema ko e liggey, eɗen nganndi maraîchage ɓuri heewde ɗo enen Noto. Ɗum noon, alaa e sago, sen njaati assemblée, ƴeewen waɗde protégé kala liggotooɓe. Eɗen nganndi e livraison ŋaaji ɗi ne muusi. Sahaaji njaha e laawol, njaggeɗa heen ko juuti toute la journée, ngona heen, ndonka yettinde bagage ma. Donc, hamin njiɗi, sen njettiima assemblée, mbaɗen proposé loi mo ngannduɗaa ne waɗa protégé kala livraison ŋaaji de marchandise e nder leydi he, walla livraison ŋaaji ko nanndi e taximanuji e ko wayi noon. Parce que ne woodi leyɗeele, ɗum c'est protégé, a yahata e laawol, bagage ma ne bona. Ɗum enen ken liggotooɓe, eɗen nganndi ɗum ɗoon fof ko huunde nde ngannduɗaa nde feewaani. Ɗum noon, alaa e sago mbaɗen protégé liggotooɓe ɓe, informel, woni yeeyooɓe ɓe, woni remooɓe ɓe, woni aynaaɓe ɓe, ko ɓeen ngarɗen hannde walloyde janngo e jam pour wallude ɗumen au niveau de l'Assemblée nationale. Ko ɗoon fuɗɗotoo, parce que en njii sukaaɓe ɓe fof nana maayoya e ladde, nana maayoya e nder ndiyam. Parce que ɗum noon ko hay gooto heɓaani no liggori e nder nokku muɗum. Ɗum noon so woni aɗa liggoo, aɗa wallitee no liggortoɗaa, ene waawi aan e hoore ma hankadi njogoɗaa hoolaare e leydi ma, mbaawaa liggaade heen haa mbaawaa dañde heen ko njiɗɗaa dañde heen ko fof. Ɗo henna ene wona, parce que ɗo henna croissance o ne ŋabba, alaa fof ko feewnaa heen. Donc eɗen njogii ko ngolluɗen ko heewi. Heddii noon ko laamuuji men ɗi, moni fof ko ɓuri heewde heen ko, ko kamɓe, ko koye maɓɓe ɓe ƴeewata, ɓe ƴeewaani en. Donc wonde toon ene ŋabba e ko wayi noon. Enen noon mbiɗen ko réincarnation des valeurs, njiɗen kala ko kaalanɗen yimɓe ɓe, taw ko ɗum mbaɗten janngo e jam, wonaa yahde assemblée, enen diwa en ŋabba e dewtaaɓe. Donc nuyu naa leen yéen ñëpp. Lu ma wax fii nii, c'est-à-dire que fii nii Noto Guy Jama, luñ ci xam mooy mbéy. Dañuy béy fii nii di liggéey, daan seen doole moo nekk ci zone bi. Donc ñun lu ñu bëgg bu ñu demee Assemblée nationale mooy protéger ñëpp ñuy liggéey dans l'informel ak ñeneen ak ñeneen. Parce que da ngay gis koo xam ne day jël marchandise am di ko livrer ci yoon bi, ay agent de circulation ñu téye ko ci ay affaires yu ñàkk fayda, téye ko lu yàgg ba bagage am du yàgg wala mu perdre journée am noonu. Te nit ñi mu am ay salariés ñoo xam ne ñu ngi foole. Donc des goulots d'étranglement moo bari ci dëkk bi. Moo tax Képp koy liggéey da ngay dem ba si kanam nga découragé. Après nga naan il faut ma dem, parce que xale yi yëpp ñu ngi dem dee si àll bi, dee si ndox mi, dee si désert bi. Loolu yëpp pour ñàkk vraiment am confiance si seen réew, am espoir. Espoir yi yëpp vraiment perdre nañ ko à cause de loolu. Donc loolu yëpp il faut ñu protéger leen. Koo xam ne jël na marchandise am di yóbbu, il faut ñu protéger ko, ñu bàyyi ko ba muy egg. Bu eggee, buy ñëw, buñ ko neexee ñu jàpp ko, mais au moins quand même marchandise bi na egg. Loolu am na yenn réew yi, il faut ñu def ko fii nii, foo xam ne même taximan buy yóbbu nit, xamoo nit ki dafa yàkkamti wala yu mel noonu, nga téye ko si yoon. Loolu yëpp jaaduwul. Il faut ñu protéger nit ñi, seen liggéey ñuy liggéey, ñu liggéey leen, ñu kuy leen, ñu protéger leen, ñu liggéey normalement, ñu xam comment on appelle kuy def fii business mu xam dañ ko protéger. Mais fii nii dañu gën a protéger ñoo xam ne ñu nekk si nguur yi wala yu mel noonu, te alors seen affaire yëpp baax. Ñii nii ku nekk mu bàyyi si ginnaaw ay salariés ak yooyu. Donc ñooñu il faut ñu protéger leen, donc dans l'informel. Il faut tam ñu def proposition de loi pour yenn entreprise yu mag yi. Bu fekkee entreprise mu ngi daanu, yenn yi moo koy daaneel, il faut ñu def le tout pour ñu def benn loi, loi boo xam ne day protéger entreprise yooyu pour ñu mun leen financer par force, pour mu mun a mu bañ a am comment on appelle des pertes d'emploi si entreprise yooyu. Parce que bu ñu demee dans les pays développés comme ay États-Unis wala yu mel noonu, du ñu nangu benn entreprise mu daanu fekk comment on appelle ay problème de gestion wala leneen, alors que état bi mun na leen protéger, ñu mun a vraiment comment on appelle yëkkati entreprise boobu, ñuy liggéey, continuer di liggéey ak leneen. Parce que chaque jour ñu ngi wax financement, financement yooyu si nit ñi lay yem, mais eggul si entreprise yi. Loolu la ñu bëgg a protéger, protéger liggéeykat yi, protéger képp koo xam ne day dafay ay affaire am informel. Donc loolu la ñu bëgg a def si RV Natangué pour encore dem ëllëg. Loolu si tuuti na si pour suñu programme pour protéger ñëpp. Ñu ngi nuyu suñu secrétaire général, vraiment comment on appelle, moom tam liggéey na lu bari ci biir mobilisation fii di Noto. Donc vraiment kontaan nañu trop. Merci beaucoup, merci Noto. Njaaraama.